Assalamu alaikum warahmatullah. Caggal yettude julde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam min calmini min juurima on e bisma ɗon kadi émission men kesso mo ganduɗa hoorema wiyete ko quelques minutes de la santé ko docteur Seydou Sow mo Kanel hande ganmi wadde présenté ko rafi mo ganduɗa hoorema jibinowo rafiji woni holɗum woni colopathie noon koye inde français so tawi noon en jiiɗi firtude ɗum e ɗemgal meɗen eɗen mbawi wiide ɗum digidere woni ko ganduɗa hoorema ko heddoro e nder neɗɗo no digidere heddorto e nder londi ni ko ɗum tagui noon colopathie so tawi neɗɗo yiiɗi sertude hen holno waɗata ko hono dani comme no ƴettirta orma saaha foof aɗa yaaha aɗa waɗa ɗum vidance ni likki colopathie ni ko noon waɗata innamade joni noon colopathie so wone innamade o holko waɗata ɗum so tawi wone innamade o heewi ko uddude rakkolaji mum woni holɗum udda reedu ma fami heddo hangadine a jogoto no wiyete ni constipation en hangadine reedu ma waɗat ballonné en waɗat air en e ko nandi hen ewa ɗo joni noon heddi hangadine ko holko kadi ref colopathie so wonema holko boni kadi ko jogori abbadema hen woni holɗum ko wiyete rafiji biyeteɗi hémorroïde en hémorroïde interne en externe en e ko nandi hen par ce que so tawi aɗa wonde so neɗɗo ene wonde colopathie ala kulli haalin ko pular wiyata ko feŋorte sa watti feŋorede noon hangadine organe mo ganduɗa hoorema kañum tibbata ko neɗɗo foti yaade ladde adda ɗum hay huno ko weddo ko ɗum hangadine so neɗɗo ene lutti feŋorede tan on organe so ɓooyi o panat so pañiri nder mbiyana hannde ko wiyete hémorroïde interne so pañiri ko boowal woni neɗɗo heeɓi hémorroïde externe eyi voilà ɗum noon kadi hémorroïde kadi so tawi a ƴeewi ko organe hémorroïde o raccole central innamade o koye mum jokki ko ɗum waɗi noon so neɗɗo ala kulli han so tawi heeɓi hémorroïde tan a jogoto 100% woni caɗele keesi woni holɗum par ce que raccole woni ɗaɗol central ngol jogui ngol keesi en e ko nandi hen on waddi correspondant koye raccole central o raccole central waddi correspondant koye organe biyeteɗo hémorroïde o ko ɗum waɗi noon ko rafi colopathie o yimɓe yo mbatten haqqillaji mabɓe kala kadi cafrowo mo jaaɗa so propose anima ko lekki colopathie andu en rafi mo gonɗa ene wawi kalmude kono noon sellata à 100% par ce que neɗɗo so tawi colopathie aɗa wondi hen heewi ko uddude rakkolaji ma mi haali so tawi joni wonti a hokkama lekki ki joni dose o sa yari ɗum en foti arde ha e koppi ma nden waɗata ko nden lekki ki nafanma mais joni noon so tawi woni a yari lekki hi rakkolaji gonne nder reedu ko cukki joni noon to lekki foti yaada ha yettoɗo yettora ko ɗon ɗum waɗi noon hande yimɓe hewɓe jaaha e hôpital uji en e ko nandi hen e cafro rafiji kewɗi kono noon ɓe donka sellude wona leɗɗe ɗe moƴƴani ko nandi hen wonko kali hakkude leɗɗe ɗe e rafi o inchallah rabbi ala prochaine kadi en kalat mo ganduɗa hoorema ko émission ɗe en kalat kadi rafi goɗɗo kadi taw kadi ganduɗa koye fannu goɗɗo ɗo joni noon ko colopathie ene safro woni hono safroto en safro 15 à 20 jours woni holɗum ko lekki ki ganduɗa hoorema so tawi aɗa yara ɗum no mbirten hannde kokobje ko woni kobje gonoje nder reedu woni salte keddoroɗo ko kin lekki waɗata kobje ɗe ha kela o yaltin so en yalta noon des fois ene muusa par ce que adana ɗum muusde ko kobje gonno toon nde lekki ma ɗakki ɗum watta ɗum reedu dogoru so tawi fuɗɗima lekki en wawi wonde 3 à 4 woni balɗe 4 ha balɗe 5 e taw rendu doga mais so rendu so natti dogde tan hangadine firti ko salte immima toon hankkadi à partir de là kala rafi goɗɗo mo gonduɗa so tawi a safrima ɗum inchallah ma sellu ko docteur Seydou Sow mo Kanel mi salmini on mi juurima on inchallah rabbi kadi en gartat e yewtere wonde kadi e lekki goɗki e fanno goɗɗo kala mo ganduɗa hoorema en yiiɗi jokkodirda men ɗo e leydi ndi en wawi jokkodirda men 77 882 51 25 77 882 51 25 walla kadi so tawi ko numéro France o ko 00 337 44 17 17 70 bandiraɓe sehla min calmina min juurima.